ɗo min gori kam meɗe min tampi koɗo ala ande ko rakkil tan min guuri sa ko junna sappo jeego jawdi nani heewi ina ya ina hocco ina ñaama manaji ko funno ko duppoɓe julɓe duppi ha laaɓi hikka min tini uddere mali nde ina wawi min mbiya hay minen ɓuuri malinaɓe tampude caɗele ɗe meman tan ɓe duroɓe ko diwal ngal fof fayana ɓaydikiri ɗi uddama jawdi kewdi arti e Mauritanie jawaga ina heewi no feewi kono ndiyam e durgol ina famɗi wonande Kane Aliou kalfinaɗo jokkodiral fedde gendire pelle duroɓe semmo luural hakkude aynaɓeɓe ina huula joni min mbaɗi recensé ma won million ngaji ɗi 350 jawdi nanam boloki e frontiére uji mbawa yaade Mali so tawi to banggue yimɓe ma won 350 hay 400 ujunere gaynako rewannoɓe e nayyi ɗeɗo kolce ene jaaha pulindaji juuti feere heeɓa no wawi wadde hareeli wargoji gona hen e nder hakkudere ceeɗu pulum Mauritanie ina foti yitude peeje gam rentade fekkuru mawndu hakkude aynoɓe muɗum Oumar El Hadji Thiam Nouakchott RFI